Assalamu aleykum, chers téléspectateurs ɓe Jama TV. Haray on fof ɗon salmina, ɗon hiwra innde mon e yettore mon. Min inna on hannde min hewti ɗo ko aéroport international Diass. Sen inni noon aéroport international Diass, hakkille men ɗe yahay e ɓe artiste ɓe ɗo ɗiɗo ɓe arande ɓen. Goɗɗon no wiyee DJ Arafan, goɗɗon kadi no wiyee Ousmane Paykun. Ɗon anndi hari hiɗen satini concert njano, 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 njano waɗowo ɗo e Dakar, Sénégal. Innen plus particulièrement ton e centre culturel Douta Seck. Lan anndi noon haray fof no jooɗi no habbi artiste ɓe men ɓen. Si ɓuri ɗo seeɗa e yahanay ɓe ka Jama TV waawon ndaarude en direct onon e Jama TV e artiste ɓe men ɓe ɗo ɗiɗo hewtuɓe ɗo e Dakar, Sénégal. Neeɓata bientôt hara ɓe hewti ka aéroport nder ga. Are jokkol lan jooni, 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 jooni si ɓe yalti tu yahanen ɓe. Artiste ɓe ɓe habbinoɗen ɓe, ɓe hewti en direct ɗo ka Jama TV. Donc, en hewtay jooni kadi, jaɓɓoɗen ɓe, waawen ɓe jonnude interview mo be maɓɓe wowla miijo mum e no hewtiri, si tawi ɓe hewti e jam. Donc, ko artiste ɓe kadi ɓe anndintina, ce sont des artistes internationaux qui nous viennent de la Guinée. Voilà, c'est pour cela, so hii Jama TV tun, ka aéroport ɗo annde ko waɗugol faaleji mon ɗin. Donc, avec la structure Nouvelle Génération, hein, accompagné de grand Amadou Badiar, donc ko ni yarata. Voilà. Téléspectateur ɓe Jama TV, kono min wonno wolirande non enen e artiste ɓe men international wano Ousmane Paykun e DJ Arafan, haray, en hewti ɗo, ɓe cippike ɗo jooni, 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 jooni ka aéroport nane ko non mi wolirani on, haray ko saɗi maɓɓe ko tooli. D'abord, aren fuɗɗoren taw Ousmane Paykun, waawen mo innde bienvenue ici au Dakar, Sénégal. En plus, Ousmane Paykun, min lanndo ma arrivée ma on hewtande ma nden hannde ɗo e Dakar, Sénégal, si tawi a hewti e jam. Ye, mi hewti e jam. Alhamdulillah, mi hewti e jam. Donc, Ousmane Paykun, hannde a yii carrément, la structure Nouvelle Génération, ɓe waawi addude Ousmane Paykun e DJ Arafan ɗo e centre culturel Douta Seck. D'abord, min anndi taw, hannde ko fewndiɗa ɗo, a hiɗa waɗde piiji ɗi anndintinɗa la Guinée fof, ko kañum, piiji ma ɗi ɓe woni siifude. Donc, encore ɗum ɗon, ko ɗum watta ma yo taw la structure Nouvelle Génération wawata ma addude ɗo e Dakar, Sénégal, le 29, ɗo e centre culturel Douta Seck? Bon, haray ko mi wiyata taw la weltani fop, la weltani famɓe am ɓen, la weltani, e au fait, mi wawata situde quoi. Parce que, sa yii ɓe acci fof kadi ɓe wi ko min ko, parce que y a le travail et y a la confiance aussi. Bien sûr. Donc, la nodditi kadi famɓe am ɓen fop, ce samedi, centre culturel ka Douta Seck. Haray min Ousmane Paykun, lan addori ko lannata, lan addori ko weli tun mi addori au fait. Donc, la inni famɓe am ɓen wota goto leetu, wota goto tultu. E samedi, inchallah, le 29 juillet. Haray min Ousmane Paykun, je suis déjà à Dakar. Awa gasi, on nani wo Ousmane Paykun, il est déjà à Dakar. Déjà, menen, ka téléphone ji amen, depuis men annonce Ousmane Paykun e DJ Arafan hewtay. Chaque fois téléphone ji amen ɗin haray fanɓe ɓen no lanndade men ko honde tuma, ko honde tuma. Parce que fewndo ni, menen déplacé ɓe arɓe ɗo ɓen, men anndu carrément ko menen wawata arde ɗo, wawen heɓude ɓuttu. Si tawi no jama hay wonnoɗo ɓaawo ton on fof iwtirino ɓaawo, hay enen e watano yaltude ka caméra ji ɗo. Donc, en parlant des fans, hannde ɗa mari fans ɓe moƴƴa Dakar, Sénégal, ɗo sikku miɗa anndi, n'est-ce pas? Donc, fans ɓe ma ɓen, hannde a cippike Sénégal, ay ni tu es là à Dakar, Sénégal. Donc, ko honɗum maranɗa fans ɓe ɓen comme surprise? Anndi noon ɓay min ni surprise, déjà ko surprise, mais mi faala ya moddinan ɓe seeɗa ko maranɗa ɓe kon. Alaa ko ɓe wowlaali ɓaawo ma. Allah en mbara mayata no kene. Alaa ko ɓe barindaki ɓaawo ma. Sonjelan bébé, sonjelan, sonjelan chéri, sonjelan. En alaa juutinde boy. E samedi, inchallah. Donc, les gars, kono min woliranta on noon, le 29, haray enen ɗo fof, mi lawa inde o samedi wonɗo arde ɗo, en fop ɗon e centre culturel Douta Seck. Si mi iwi noon ka junngo an ñaamo, mi aray ko junngo an nane. Ay, on nani ka, wona bare fof ñamminte ka. Awa, DJ Arafan, min accitama taw hiroɗa fanɓe ɓen. Yo, Sénégal. Bonsoir, bonjour. On est là, on est prêt. Meɗen ardi e ko uumata saaƴa e noppi kala wiiɗo ina ko Nouvelle Génération wi ko woni arde waɗugol. Ñande ɓe wi waɗay ɗum ko le 29 juillet, samedi wonɗo arde ɗo. O samedi, joni wiyen tun o samedi ɗo. Parce que o 29, 29, 29 no ɗuuɗi, ha. Woɓɓe ko 29 an mari arooɓe ton goo. Mais DJ Arafan, DJ Arafan, andi min, an déjà taw min, ko jouata kon no welalan. Déjà, mi lanndotoma huunde wotere. En cas de hannde fewndo koye ndungu wonɗen, si ndiyan saaƴi lan hannde waɗay concert on. Come on, minen koye ndungu men, koye ley ndiyam men ekkitimo mo. Ka, donc en innay fans ɓe ɓen, hay si ɗan saaƴay are, fiyo ɗum, parce que concert lan andi huunde wotere, Europe. Si concert no waɗde, abbo tun, mi ara e ma ko Europe, concert si no waɗde, ko si ndiyan ɗan saaƴi si o wela. Donc, onon fof men toroto yon déplace o aron. DJ Arafan, ko honɗum wiyata fanɓe ɓen? Ko honno kamɓe kadi ɓe préparanoto? Parce que là, si min yiima, tu es Ma, min, j'aurais, min ñam, min mo lannino kela, min en, ok, d'accord. Yo ɓe heño soodugol tikeeji maɓɓe ɗi. Parce que min grève ay jooni min inna ñande jour o min ɓeydi prix. Kono non anndi ko honɗum abbi. Waɗe sold out. Wolle men, ke meɗen waɗande on golle moƴƴuɗe. Wolle men meɗen iwri ka men, meɗen ngari ka men. Waɗugol golle men, ko fii men, info men. Anndi seke si ɓenni artiste jo ko ni, haray ɗa wondi e ñomo ñamaare. Anndi min o artiste ko ɗum waɗi si mo welanan. Donc, DJ Arafan, ko ɗum innata la structure nouvelle génération hannde? Eyyi. On anndi, ay goɗɗo no Ama Bourdo Barranno, waɗu confiance e telaajo mum on ka. Simba ñowa ka, anndi ko wirtere. Donc, so yi men ari ɗo, men waɗi confiance e nouvelle génération. Ko ɓe suusi waɗde kon, buy suusal. Nande men, men fuɗɗa noddeede de. Kono suusuɓe ɓen yaltinde ko men wii kon ko ɓe. Donc, soutenez ɓe, souteniron ɓe, fii ɓe wakkilike, fii ɓe suusi. Donc, nouvelle génération o nani goy, nouvelle génération nawyetaake ɗo. So on ari, on alaa nawyude. No ara ɗo anndi aljanna kadi ko fii mon. Parce que en géray woni piiji ɗin. Mais DJ Arafan, okku men seeɗa. Hina bare fof ñamminte. Goɗɗi si haari ko fiyoɗi. Ah, ay jooni, o alani o alaa ko ɓe haalaali ka. Ɓe wii meɗen ɗuuɗi gite. Ay mboboojo no fenira gite. O embira juuɗe ɗen o taƴa negere. Hey. Siɗa ɓutti ɓe liggitete. Mo fijiri nouvelle génération. Siya sofi ɓe yeggitete. Mo fijiri nouvelle génération sofidete. Goonga mon. Allez-y, rendez-vous le 29. Donc, enen e Ousmane Paykun, kañum e DJ Arafan. Min ni on ko concert mo anndintinɗa en exclusivité, surtout ɗo e Jama TV, haray koyon kalu. Onon, surtout non, onon ɓe ɓe anndintina, anndi no woodi concert e nder concert. O concert ɗo non, enen fof ɗen anndi en neeɓi saataade. Donc, ko ɗum waɗi si meɗen jonde o rendez-vous le 29, fii Allah watte haa wa on wasi tawi ko hannde fuɗɗi ɗo wattagol aron ton e centre culturel Douta Seck, waɗen ko goɗɗo meeɗa waɗde e Dakar, Sénégal. Voilà, jooni noon, sen iwi ɗon e woli fii la structure nouvelle génération. Ousmane Paykun a hokkanay lam mo ara ɗo, parce que ko golle njane arga. Voilà, ɓee ɗo no wiyee Alhajji Amadou Badiane. Alhajji ɗo, Alhajji jo noon addo o artiste ɓe ko o. Donc, Grand Amadou, hannde min yii, par exemple, Ousmane Paykun, min yii DJ Arafan. Ko honɗum waawɗaa men ɓeydande ɗon? Parce que ko an doit fermude damal suudu ndu. Voilà, avant tout d'abord, ko weltanagol Guinéenɓe ɓen fof, weltano les managers, weltano kadi wonduɓe manager ɓen fof, weltano kadi la presse. Jonna o rendez-vous, c'est samedi, inchallah. C'est très important. Ousmane Paykun, ko nouvelle génération. Arafan DJ, la même chose. Alpha Bari e surɓe ɓen fof, ko sukaaɓe on tun wondi ɗo. Donc, inchallah, samedi prochain. Allez-y. Donc, on nani rendez-vous samedi prochain, ton e centre culturel Douta Seck. Donc, enen fof en innay ɓe rendez-vous, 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 c'est samedi, inchallahu rabbi. Allez-y.